Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe on kofnama on belanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira inde am Abdul Kadir Abubakar miɗo wanana en barka be jum'are miɗo yelo on juuli jam bano minen haɗo min juuli jam to machallah en wardi be vidéo kesol vidéo ɗum jawabu nden bo ɗum yettore an fake moɗon bandiraɓe jawabu man ɗum jawabu ƴami ɗiɗi e ƴamol gotol be yettore am faki e Awwalumayen TV. Awwalumayen TV o yi min yetti sosai min donana belɗum vidéo ji moɗon to minima min yetti sosai Awwalumayen min getti Allah warji on hayru ji duniya be alahira to ƴamol ɗiɗawol ngol en giɗi en jaabu bo o woli goɗɗo ƴami woni vidéo meɗen gaɗi Kenya na ko heski en Kenya en waɗi vidéo ne a lardirtan makka en live mana en direct aɗo jooɗi haɗo ha Cameroon haɗo ko bo ha Nigeria ko bo Ghana ko Côte d'Ivoire ko te a woni ni a lara makka direct ɓe ɗon kijja mi waɗi vidéo majum Kenya to so o ƴamti e iPhone bo o wi nda hundero mako an ha sera haɗɗo o wi e iPhone bo to bandiraɓe iPhone ma waɗan mais an andi iPhone lawol télécharge ko application ji no fere fere Android ɗon mari Google Play Store to iPhone bo ɗon mari App Store to a nasta ha App Store ya winda Makka Madina live ko kuma Makka Madina direct ɓe waddante application man a télécharge a wara waɗa bana mi holli ha vidéo ji a laari man ɗo banni majum ha iPhone ma ɗum haɓɓi latorago wonatani wala kam ɗon mais to a heɓay bo foti a nasta hedi YouTube a yaha winda Makka Madina live ɓe waddante hunderan se a nasta a yaha laara amma ji application ɗo ɓuranta garanti inchallah to bandiraɓe ɗum ɗo man on boliɗe meɗen je mi waddanen hande ha chaîne meɗen ɗo je Fasaha TV abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV ta lati a abonné a mbiɗana en like a partage ana sobiraɓe maɗa vidéo ji ɗo nga heɓa kamɓe ɓe naftoro be vidéo ji majum yettore am faki moɗon gettama alhamdulillah Allah ayi haalin on ɗon gette wala kerol alhamdulillah min getti sosai chaîne meɗen ɗo yaha yesso on ɗon dara vidéo ji amin on ɗon gaɗana en like on ɗon gaɗana en commentaire min getti sosai be commentaire bani min keɓtata ko mari haje min tokka waɗan gon ha chaîne meɗen je Fasaha TV ɗo da to commentaire ɗo wala ɗon wala windango min ko mari haje ayi caklini ɗum seɗɗa to gettama sosai ɗo on ragare vidéo meɗen seti en fotti ha vidéo ji yesso jango to jam to Allah min hoddiri jango asawe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbalema jam